agal ardiɓe fulɓe ha lesdi Guinea enanta bo Sierra Leone gaddi gilla sumpo ha jiya Adamawa nder lesdi Nigeria. Nden bo gilla kanka waɗama on ɓe gillake babe fere fere. Wakkati ɓe ngari ni Awal Abubakar Gonga ballo ardiɗo huɓɓirde Tabital Pulaaku mo lesdi Nigeria on ardi agal gal ha wakkati ɓe jotti jiya Adamawa. Nde ɓe jotti ha jiya Adamawa bo wato ardiɓe kuɓɓille fulɓe bana wakilin fulɓe Adamawa Dr. Abubakar Umar Gire, non bo ardiɗo huɓɓirde Tabital Pulaaku International mo jiya Adamawa Dr. Murtala, enanta bo ardiɗo huɓɓirde Pare enanta bo PR maɓɓe jaɓɓi ɓe ha Yola International Airport. Jaɓama vice. Yawwa mi jaɓi sosai. Jaɓama. Non bo kadi daga ɗum jaɓɓiɓe agal mai tokki lawol go ngam yahugo kuma pamarka Gire ngam yaha ha wakili Gabas. Nden bo wakili Gabar hosi teddega on ngam jaɓɓago ɓe hala nyam e yar dow darnde mo Allah ɓantude jamako Lamido Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Musdafa. abu da ka bude makuke a iyar bandu haba makutar wani heba hindu da ka da mo de ko vermi meden sheik o goddo Gire on hatto oɗo mari metude o Lamido kanko on wakilu Gabas wuro ngo barkante o wuro Gire wakkati zamanu jihadi Lamido lawal hanko on tiggi wuro ngo ngam rena neɗɗaku lesdi Adamawa gaba ngam rena neɗɗaku andi neɗɗaku nde ɓe waɗi jihadi woodi woɓɓe ɓe yiɗa jihadi ha ɓe ɗon wuro ɗo barkante o kango on karata lamorde faddoto lamorde fombina kanjum on waɗi ɓe kafi ɓe tiggi wuro ɓe hango ɗo o janguɗo saroji mako janguɓe modiɓɓe Lamido Adamawa hokkimo hanko on wakili Gabas East Funange ko heddi leddi Funange pat hanko lutanta Lamido ngam man hanko ko wala ko min mbiyata mo banda min ɓedda wannugo mo du'a'u ala Lamido ɓeddu ɓamtugo daraja mako ɓamta daraja islama ɓamta daraja Pulaaku. Wakili a yettama min yettima sosai bo jaɓɓugo hoɓɓe Lamido min bo bana mawɗo amen boli o jibina ko saroɓe makko e Gire on ko woni babiko ɗum ko hanko kanko ɗo teddungal mako e ɓangare mako e hakkilinde mako fina tawa Pulaaku e fulfulde ko Lamido daari darare mako hokkimo bakkilowo mo futnange ƴewna Adamawa hanko wakkilina futnange ƴewna ko fof hanko hakkilina daranta ƴeewa ndaara ko haani waɗe fuu no hanko no hakkilina Lamido hokkimo ko jaɓɓaani ndi ndi waɗani en ko hanko o annda garol mon mi wari ga e min gewta Awal noddi kam ko Awal noddi kam min taskan jipporde moɗon to Lamido ko Lamido wi hakkille min ɗum kono yi hanisi min jaha min mbiyamo ko wimo aa an ko anda haala ka joni nanɗa ka en e delfina e téléphone koko na hakke maɗa ndema anda haala ka wiya
hanko pullo iwata to iwi fu ko pullo wari fu hanko ko laamiɗo hakkude furnani ko onon iwi hirna ko ngari fuuna koto makko ngarɗo ko hanko laamiɗo jeyni furnangi hanko rentoto laamiɗo furnangi ko jipporde nde o ko jippinta on o hokke teddungal ngal waɗnan ko o wawi wadde komin min mi fotani wiide o ko e ko a ko jaami mbimi ka laamiɗo ko mbi laamiɗo ko sukama goɗɗo wii ko hanko o yiɗi o hokke teddungal jippinde hoɓɓe ɓe garta to ma o wi moye mimo ko mo bakkilinɗa fiiji maɗa ko futnange leydi o wi komi andi o keyɗo kadi o wawan mi andi mi sentata waroɓe ɓe koɓe sentata inchallahu wimo ko fi on hokkimo. Our brother have benefited the trust of the Lamido years back and up till now. nde ɗum ñaami ɗum haari haɗo ɗo sumpotiri seyagal may ummi dilli ha jamia america university nga abtikon nga nder ƴoola maral alhaji atiku aboubacar wasir adamawa ballo ardiɗo lesdi nigeria bonnaari nden bo ɓe keɓi ɓe giidi e ardiɗo jamia ngam ɗaɓodede bolle ɗe ɓe ngaɗi ngam yigo ɗum walli leñol fulɓe. ɓe ngaɗidi bo bolle ɗuɗɗe ɗo ko larani haala jangille ɓiɓɓe fulɓe. ardiɗo agal ngal america university mai hosani ɓe alkawal dow to ha fulɓe ɗon mari aniya janginki ɓikkoy daga lesdi Guinea ɓe ngara america university oɗo taski ngam hokkugo ɓe kala wallinde nde ɓe mari haaje fuu ngam waddugo ɓikkoy koy. non bo ɓiɓɓe lesdi nigeria ma bo jiya adamawa to ɗon mari aniya yahugo ya janga ha Guinea kamɓe garɓe daga lesdi Guinea les artungal Alhaji Hussein Bary laamiɗo fulɓe haly pular hoosi alkawal kamɓe ma ɓe kokkay dede wallinde maɓɓe ngam yi'ugo ni ɓiɓɓe lesdi Nigeria jehi jangi ha lesdi Guinea. non bo haalaji ɗuɗɗi bolwama dede laabi ko larani haala fina tawa fulɓe bo ko larani haala fijiri sku enanta bo laabi ngam ɓedduki andal saka ummatore. And we could have a trip through the region. You see how potential we have in the agricultural sector, in the tourist sector, and in at least 5 sectors which are a very, very, very big. Because what I know right now is East Africa has been able to do so much in tourism, and it's helped them in Tanzania, Kenya, all that area. I'm sorry, we have richer history in West Africa than they do. This is where it all started. So we've got to figure out ways that we can get people here, right, Professor? What I just want to add, I think what he's trying to say, what you're saying is correct. Okay. What he's trying to say is that, do you have an immediate children? There's an aspect of development. I have. There's also immediate that children that like maybe finish their secondary school want to come to university that can arrange now quickly. Then your program will be there. We can find it. Yeah, so you can set up something like education committee or something to identify those children. 10, 20 quick one that he offer them scholarships. You know what I'm saying? It comes through discussion and exchange. This one is a quick one. The aspect of the quick one, if you have like 10, 20 It had hardly anything in it, and so I said, let's represent the world. And so my heroes are like Nelson Mandela and our founder. Those are what they've done for education. So I got a chance to go speak at the University of Pretoria about African education. If you're talking about living a dream every day, sometimes you have to wake me up. And you know, this is me in China, by the way. By the way, it's like the Fulanis. There's a culture of nomadic herders in Mongolia, and so this is the type of tents they put up. And in Mongolia, and you can see inside of it. I love the culture. My children are African, 3 of my children, and they're from the Democratic Republic of the Congo, and this is where the silverback gorilla comes. So, El Dia de los Muertos, everything. So, anyway, I'll talk forever. Here's my painting I talk about with Fulani. It represents all of our cultures.
And then this is when the Eagles became the Super Eagles. And in the United States, we loved them so much in the Olympics. That's why you've got, I bought the jersey, I bought the replica medal, and I put this up here for people because it's mine, and I get to use it for the rest of my life, but I'm going to let you all admire it. So touch the medal. To non bo kadi daga ɗon agal may nangi lawol go sey ha Sud Radio FM Pulaar ngam yarugo sumpo heɓa yiya dede kuuɗe ɗe mo Allah ɓantita jama ko Lamido Adamawa Dr. Muhammadu Barkindo Aliyu Musdafa waɗi ngam wallugo fulfulde e Pulaar nden bo ɓe sewrake masin e yahugo ha babal ngal ama alkaweje ɗuɗɗe gaɗa e nanta ko shawu tedduɗum waɗama ha Sud Radio Pulaaku FM Yola je Alhaji Awwal Bakar Gonga latiɗo ballo ardiɗo hokkirde Tabital Pulaaku International mo lesdi Nigeria hokki Pulaaku FM Umar Sambo. Alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Lamido ko darani fi Pulaaku da ko fi Fulbe ko fi Fulfulde ko fi Finatawa ga min galani bana ma ko dadi ko Nigeria jogi ko Adamawa ko fof hande jamat no dedi ko kala nana tani jikinde inshallah Pulaaku FM yola woni darde go mi subi shatu ba hawa katire billa ke jiya Adamawa ngam baldo sumpo e leñol to Allah sene mi do sey e hebko de jawleru taskaram di Pulaaku FM yola on jabama ha suudu baba to o ngari wuro yola nden bo mi andi fulbe aduna fu to be nani yola be andi dum suudu baba dum wuro Pulaaku wuro Finatawa to jonta ha warki ma do kadi ko wodi bolle de kalanta fulbe don to yasi en ala ana masala rasana marasalli mi weddi ke hande ha ko yon hande mi suudu baba yola mo tawi suudu baba ba fulbe kaɓe woni fof ɓe goto d'abord ɗo wonde haala booɓe ɗuɗɗina weltani ke Lamido waɗi o radio wi Tabital Pulaaku International to on tolnama fulɓe Adamawa fu mi andi wi on tolnama on jaɓɓama to jonta ɗo Lamido wanni en radio Pulaaku nden bo mi andi toon lesdi Guinea e mari Pulaaku e mari bo radio ji Pulaaku to ko irim bolle ɗe ko noddanɓe ganata fulɓe aduna no foti ngam yigo ɗum wari toon ɗum hawri hoore ɗum warti jokkol go'o ngam ɗum huuda heɓa ɗum ɓanta Pulaaku ma bo Finatawa men nowen mi ɗawde haalata ho mi weltani ke Lamido par ce que radio ko waɗi ɗo kon ko fi fulɓulɗo ka woni wo e adunaru en tori ke Allah yo Allah hokkumo balɗe ha yuta en tori ke Allah kadi yo fulɓe kadi kamɓe woni fof e adunaru yo wawa wadde to ko golle ko waɗi ga o radio ɗo en weltanke fima mi waɗa en e perdu culture meɗen Finatawa o en jokku janne mbiɓe ɓen haala Pulaar pula sino pular majjani
ɓe jangade haala men kalɗe majje minen leydi amen no kata leƴƴi goo ƴetta haala men kono kadi so waɗali gaden hakkil hawsa ƴetta e haala muɗum ko goonga enen e hawsa ɗe jibindina kono moƴƴi mo kala men mara haala mum huwode noon e hawsa nana pular e pullo kadi nana hawsa ɗum moƴƴi kono ta hay ko haala ma fi haala goɗɗo aɗa ko ɗum tori fulɓe Nigeria to Alhaji Amadou Pulaaku e fulɓe aduna fuu e jaɓɓake ma ɗon to ƴoola to a wari ƴoola kadi ko mbiyata fulɓe nanoɓe radio e nanta mo fulɓe aduna ko mi fuɗɗorta ko indugol Allah mo salli ala seydina waɗa adama salli e komin arata ka nder oto nane min inni ɗo simin jippike ɗo min majjata enne ko fuutana woni ko en gooto cuuɗi ɗin ko gooto geese ɗen ko gooto ɓornande men ko gooto dina ɗen ko gooto donc min majja ko amen min i min alkiraɓe ɗum ko gokko ɗiɗi ko honɗum woni ko coordination national fulɓe haali pular faala wadde ko nantidirgol jogondira e fee mojoɓe wonde ɗen ka nder leydi amin e hakkude mojoɓe wonde ɗen ka leydi amin e mojoɓe wonde ɗen ka yaasi ɗum ɗon noon ina innugol ɗum ko culture ko économique hara pelle si tawi woni hiɗen wawi wadde goɗɗum o kala no wawi wadde goɗɗum ka oya ko nafata ɗen wureji ɗin ɓanta fi meɗen ɗum ɗon kadi haray no tawa e ko faala ɗum ɗon ko ɗiɗi tati simin ari ka mo en yiidi en ɓurtay suusidirde en suusa en ɓurtay weldude minen kadi simin invité on ka amen on ari ka amen on tawi men e ñaami ñiiri ka amen en ɓurtay weldude en ɓurtay suusidirde en heɓay programme ɗi ko waɗen hara ko enen fof yimɓe fiiɗi ɗum noon mi faala ɓeydude e ko président maaɗi ɗo haale to goɗɗum heɗitoɓe Pulaaku FM ƴoola o gondi darde goo miɗon mbo yelo on ɗo paama ko ɓe mbiyata e nden bo ko waddi ɓe ɓe mbi wala ko weli bana sumpo to o wari e giidi e komniri jooɗake e ñaami e ko nandi men to ɗum ɓedda e waddugo yiide e enɗam saka meɗen to miɗon yiyani ɓaawo maɓɓe woodi ardiɓe kuɓɓille feere feere ɗo tokkiɓe woodi bo ardiɓe huɓɓirde Tabital Pulaaku International je jiha Adamawa ɗon noon bo kadi e ballo ardiɗo huɓɓirde Tabital Pulaaku International mo lesdi Nigeria wato Awwal Gonga hanko fu oɗon nder jawleere ɗon noon bo e mari wakili fulɓe Adamawa Dr Aboubacar Oumar Guire hanko fu oɗon awtade bo be ardiɗo huɓɓirde paare enanta bo kadim woɓɓe feere ɓe maɓɓani ɓe ɓaawo to Allah sene jotta mi lorto dow Awwal Gonga laatiɗo ballo ardiɗo huɓɓirde Tabital Pulaaku International mo lesdi Nigeria to Allah sene an ardi aagal ma bo ummatoje gadduɓe gilla daga lesdi Guinea ha lesdi Nigeria hande bo ɓe ɗon nder jiha Adamawa ɓe ɗon bo ha Pulaaku FM ha wakkatire nde to ko a sendata e bandiraɓe fulɓe ngam yigo belɗum maɗa hosugo leñol fulɓe daga lesɗe yaasi a waddi ɓe hannde da suudu baba. Assalamu alaikum. Mi nani belɗum be warugo maɓɓe ɓe diga waɗi lewru min ɗo tasko warugo maɓɓe so mi nani belɗum warugo maɓɓe ha Yola ha lamarde Lamido Adamawa warugo maɓɓe ɗo woni boɗɗum woni bote ngam hawrugo hoore fulɓe duniyaru ngam to a andi enen pat to en laari asli amen enen pat reta men pat digga futa so warugo maɓɓe ha lamorde Yola kuje on woodi bote ha hawrugo ɓamtugol ɗemgal fulfulde nden bo ha ɓamtugo daraja hawrugo hoore fulɓe ngam jotta ɗo fulɓe yiɗi ha duniya hawrugo hoore so dole on min wara ɓe yiida ngam kanko moɗojo amen Hussein Bary kanko ɓe cuɓi ɓaawo maygo Alhaji fata ko balde Allah yafumo kanjum warugo no kanjum waɗi min gayimo e Tabital Pulaaku Nigeria bi handi o wara o yiida be Lamido o ɓaawo lammunugo mo min yehi Guinea o wari ɓe yiida be Lamido hande so warugo mako ɗo kanjum ngam ɓedda hawrugo hoore hakkunde fulɓe Nigeria fulɓe Yola fulɓe Nigeria be fulɓe Guinea so bo mi nani belɗum mi wi ɓe wara radio Pulaaku ɗo ngam jottaro radio Pulaaku ɗo habdi diga
ɗuɗɗe ɗo huwa on habda especially Yusuf min ɗon nana programme ha Facebook so nden bo dow jahangal majum ɗo ha Tabital Pulaaku mi yiɗi min waɗa ballinde ha radio majum ɗo inde am do min be Tabital Pulaaku Nigeria mi yiɗi min waɗa pledging so million gotel ngam valla kuuɗe mon ngam valla bo min nana seyi worgo on jaɓɓi on Hussein Bary to mi yiɗa mi vola ɗuɗɗum aɗo mi yiɗi mi dara to min getti nden bo hidde ko mi jaɓɓiti Hussein awal gonga nde a laati a ballo ardiɗo huɓɓirde Tabital Pulaaku International wato ke lesdi Nigeria nden bo nane a nani ɓe ɗo bolwa haala jangde e ko nandi ɓe non to woodi taskaramji ɗi o mari ha lesdi jotta ngam yiko balle yimɓe takanasma gonɓe nder labbaji irin fulɓe meɗen eggoɓe e ko nandi ɓe non ngam haala jangirde ɗon ngam yiko ba ha bolle ɗe bolwi e meeting ɓe ngaɗi ɓe woɓɓe ɗe e mbi jangirde to goɗɗo jangi andi no duniyaaru wontiri to goɗɗo jangi andi ko hani waɗa mo jangayi wakkati feere o yaha o waɗa hunde feere mbiya majjere e ko nandi ɓe non to woodi to mo jangay kam majji so kanju ɗo jangirde ɗo kanju ɗo nder ko kuuɗe amin mawɗe ha Tabital Pulaaku Nigeria so kanju waɗi de ɓe wari ha nder programme maɓɓe min tabbitini ɓe wara ɓe laara American University ɗo maɓɓitinga kanko wasiri Adamawa o maɓɓiti university majum nden mo ɓe ɗo jangina fulfulde so to jangay ɗo to himɓe amin duroɓe ɓe ɗo kuuɗeji boɗaki ɓe huwata ɗo pat babuji boɗaki ɗo pat ngam haala sonde jangugo to a jangi ɗo andan kuugal ko islam on a waɗi kuugal ɗo boɗaki a wannasata ko babuji je boɗaki bana ko yaro drugs bana kidnapping be kuje ko nandi ba so kanju ɗo haala jangirde ɗo ɗo nder priority ko min watta inde mo nde ɓe wari majum ɗo kanjum waɗi min waddi ɓe ha university majum ɓe wara yola min yiɗi ɓe habda ɓikkonji ɓe waɗa education exchange bana ɓikkonji wara diga Guinea janga nden ɓikkon yola bo min yara ɓe Guinea ɓe janga ngam ɓen famtotidira en andidira en enɗidira en hawra ko e amen jangirde kam kanjum manga min ɗo dow majum min ɗo waɗi committee dow haala jangirde min ɗo waɗa bo programme scholarship min fuɗɗi ha lesɗeji min ɗo waɗa hawra hooreji ha jiha nder Adamawa fo nder programme min ɗo hawra hoore be programme be nomadic education commission min ɗo hawra hoore be international organisation min tabbitina ɓe nastini ɓikkon fulɓe amin ɓe jangi nden bo ɓe ɗo janga may be nder durugo sana durugo may na durugo ngam to a duri may ɗo na a janga a wara ɗaɓɓita kuugal komin yiɗi a janga ɗo ko a huwata to a jangini mo o ɗo dura ɗo a usti laawol wiigo o timmini jangirde o ɗaɓɓita kuugal so kanjum ɗo waɗi min habbe min laari min dorogon ɓe janga amma ɓe min janga ɓe ɗo dura ma ɓe ɗo janga ɓe faama ko haala islama be haala education mo western education to boɗɗo Allah wallu en amin amin to ha jotta ni ha yimɓe jalɗiɓe ha jawleru taskaramji Pulaaku FM Yola min ɗo mari to ha nder aagal yimɓe garɓe daga lesdi Guinea may woodi ɓe giɗi bolwa ɗiɗo e ko bo goto to Allah sene min ɗon sey ambo ngam heɓkima min giɗi min nana inde amen Sharif Abdourahim naam min mi jibinande Fuuta Jallo naam to mi andi culture Fuuta mi andi culture Fuuta wiyeto noon no Manglebe leydi Fuuta mi andi toon woni galle mawɓe am toon mi andi to a foti a senda e amin culture ko finatawa Fuuta ɗo ɗum tigi mi yiɗi komin andi naamuji amen enen Fuuta mi yiɗi sendude ɗin naamuji amen e leyɗe heddiɗiɗe haala fulfulde fof woni Nigeria woni Cameroun woni Tchad woni nokkeji fof ɗo woniri mi yiɗi fulfulde fof yitida ɓe wawa haalde ɓe nantodira hay si tawi haala kan serti seeɗa mais kono si a yewti tan ɓe famodiran so ɗum waɗi ɓe yurmodira ɓe annodiran ɓe yurmodira ɓe wallodira hay ko feejiɗan noon holli ko ko fi gandal janngugon hol ɓuri moƴƴude
so neɗɗo jangi o yiwa e niwre o yaha e ndaygu so tawi goɗɗon lutti e niwre ɗum no niɓɓiti o wawata yiwde hay hunde o wawata famude hay hunde non mais so neɗɗo jangi hakkil makko yaajay o heɓa kadi nafoore yo wondi gan kadi heɓa nafoore non aray meɗen weltani Nigeria bimen hewti ɗo teddungal mawgal waɗi mi yeeyi min sammini shérifajo siɗɗo am kan kadi shérif oynede cheikh shérif Ousmane toon min immi min ari ɗo kadi min yii studio moɗon noon wallahi studio laɓaɗo no feewi meɗen welti bimen hewti yoolaɗo ko leydi amen min yii ɗo sa yeehi Fouta Jalon a tawan nandi no mari similitude no nandi wode nande ɗo to boɗɗum min getti o beltanama sanne sanni e warki ɗo min ko Hajji Aminata min nete ko Guinea Conakry min yewri meɗen wondi e président amen fulɓe e haali pular Alhaji Hussein Bary aray min salmini sonnaɓe Nigéria ɓen meɗen weltaniɓe par ce que sa yi gorko kelɗuɗo ko debbo moƴƴo woni ɓaawo makko aray meɗen tori sonnaɓe ɓen jeeji ɓe sonnaɓe fulɓe wonɓe e nder aduna on ɓen fuu yomin wakkilu ne'ugol ɓiɓɓe ɓen par ce que needi ɓiɓɓe ɓen koye feyamen menen sonnaɓe min wona muññiɓe min wona jaɓuɓe haray mi salmini sonnaɓe ɓen fuu mi wiyon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh to miɗo yelo wato rewɓe kettotoɓe Pulaaku FM on fuu on paami ko o wi kala nasaraku ko jaalorgal je gorko heɓi fu dole debbo ɗo ɓaawo maako mbaɗa yaade Nigeria ɗo Abuja Yola mi weltiɓe yenude président o wonde délégation maɓɓe on surtout piji labani waddimi ka université ɓurɗo kertude Yola ɗo américain waddimi ka suuduneɗen radio fulɓe ɗo mi jaɓi Cheikh Bouba to hande bo Allah wari hawti en fayin kadi ko gaddanno fulɓe to alhamdulillahi hande min yaadiri nder suudu radio Pulaaku kadi min gardi ɗo e seyo e weltare mawnde e teddungal manngal e jokkidirgo e bandiraɓe amin e Allah hoddiri ɓe ƴummoyde ga lesdi Guinea Conakry ɓe ngari ga hande yiidugo e bandiraɓe maɓɓe jokkere enɗam fulɓe Nigeria kadi ɓe ngari hande ɓe ngari ɓe juura laamiɗo modibbo Adama laamaniɗo en Adamawa lesdi Fombina laatiɗo hanko woni baba fulɓe adunaaru fof maaro hanko laamiɗo o meeɗino yaade Guinea o yehi Guinea o jokkidirno Pulaaku e maɓɓe e jokkere enɗam o yiinoɓe ɓe giidi ɓe mbiidi ɓe ngaadi ɓe jokkidiri fa hande kadi hande Allah muuñi kamɓe bo ɓe ngari ga yiduki e laamiɗo e luttuɓe bandiraɓe fulɓe ɓe Allah hoddiri koɗi Nigeria ga min fo amin kadi komin beltiro ɗum ngam minon ko kala pullo goto fuu iwdi muɗum ko fiita ɓernde muɗum ko wiya hanko futatoro ko futa jaalo ko futa masina ɗum futaji ɗi ko fuu min amin ton min iwi ngam man hannde min weltike e jokkidirgo e bandiraɓe amin e iwɓe toon to wuddu amin woni toon to min iwi toon to min beltorto min jiltirto ɓe ngari hannde ɓe jokkidira amin e suudu baba Adamawa Nigeria e faada laamorde modibbo Adama mo Allah hoddiri hannde luutani modibbo Adama biyeteɗo Alhaji Dr Muhammadu Barkindo Aliyu Musdafa e nder saare radio Pulaaku saare nde modibbo Adama Alhaji Dr Muhammadu Barkindo Aliyu tiggani en ngam yaaruki ɗemngal fulfulde yeeso yaaruki Pulaaku yeeso towniki fulɗo e fulfulde e finatawa muɗum en ngari en giidi e maɓɓe en nani kongi maɓɓe en nani ko ɓe ngaddani en en nani e nufaare maɓɓe wargo jokkindira e meɗen ɗum weltare mawde hannde en ngoodi e lesdi Adamawa e weltare nde mi fotayi mi wiya ndano nde foti e ɓernde am ndano nde foti e hoore am ndano nde foti e giɗɗe am kadi lutanago modibbo Adama laamiɗo Muhammadu Barkindo Ali Moustapha fiiji ɗi o wakkili kam e laaranigo fiiji fulɓe e Nigeria e Adamawa e duna adunardu fuu mi wi ɓe jaɓɓama moɗon suudu baba jaɓɓama moɗon suudu baba weltare mawde kadi barkaji mawɗi min jokkidiri e moɗon on ngari on jii to bandiraɓe moɗon Allah muuñi eggudu egga hoɗa fina tawa waddi min ga min koɗi ga min laami min ngoni on ngari on jokkidiri e amin on iwi to moɗon on ngari to moɗon
on tawi e galle mon on ɗacci galle mon on tawi galle mon on acci leñol on tawi leñol on jokkidiri e leñol ɗum ko weltare mawde faago e amin weltare mawde faago e moɗon jokkidiral ngal Allah hoddi gaɗɗen hannde mo Allah lammini hannde haali pular Guinea kadi a wari e bandirawo maɗa tedduɗo laamiɗo Adamawa laamiɗo fulɓe e bandiraɓe fulɓe laatiɓe na fulɓe e nanoɓe fulfulde fof ko golle mon go'o jokkidiral ngal gaɗoton hannde jemmare nde ɗum jokkidal mawgal faago e fina tawa meɗen jokkidiral mawgal faago e ɗemgal meɗen e fiiji meɗen nder juɓɓudi e gotimmaku pulaku fulfulde e jahol yeeso meɗen nder adunaru ndu fof maɗum on mbiyama on beltanama on jaɓɓama to wakili fulɓe min gettima sosai gam yigoɓe wakkati wala kadim se min mbiya min tefete wakkati feere gam timmitino kaka en puɗɗi huudeoɓe e huɓɓirde Tabital Pulaaku International daga lesɗe yaasi miɗon bo yelo on nani belɗum dedei komin gaddani o nden bo Allah wallu fulɓe wallu Pulaaku hokki on bo e jaalorgal dedei koyen ardini ha yeeso Yusubi Chak Bouba wiyata gonde e Pulaaku FM ƴola gam nango taskaram jami ɗi yeeso daga ɗum yetti jipporɓe ɗum ñaami ɗum haari ɗum nderi ɗum siwtake ɗum juuli sey agal ngal numtinde ɓerde mo Allah ɓantidrejo Lamido Adamawa Dr Muhammadu Barkindo Aliyu Musdafa wari haali wiwuɓe ɓeydotinal diine jemma sey agal ngal ummi lawol go'o sey ha faada laamu Who is the next? Sherry? Sherry? No. Ah, Sherry? 1806 to 1848. Uncle Kafi, Zubairu. Uncle Iko Modibo Adamawa. Bobo Amado. Zamanu Lamido Zubairu Nasara Wali. Tobacco wari ga Nasara Zubairu Salama. Tobacco wari. Ko sembe ko ɓe tagti ɓe senditi ɓe ngo ɓe kokki English anglais ko ɓe jarani français to ɓe jarani Tchad ko ɓe mbi ko fulɓe ko jokkidiri ko hoddaɓe ɓe ko ɓe tampay ko kamɓe simili comme gare ga ko Lamido haali pular fulɓe e haali pular Guinea hanko jogui arduɓe ɓe aldini ɓawo Ousmane Fata ko maynama ɓe hokkidimo ardungal man fulɓe ɓe wolwoɓe fulfulde leddi Guinea fou leddi Guinea Conakry on yehino toon on yiidino be maɓɓe ha wakkati on jaaha kanjum o wiya larene jottanɓe Allah hokkidimo ardungal fulɓe ha leddi Guinea be nanoɓe fulfulde o fotayi o jooɗa sey to o wari o tawi on o yetta on bo nda ko jawmirawo hokkimo ngam ha o woni fuu o yiɗi o wara o halfitina hoore makko ɓe tawi derɗiko maɓɓe hamma maɓɓe mawɗo baba fulɓe duniya fuu ɓawoɗon bo mi yettimo hanko o barijo onon bo on baɗɗen fuu leñol goo Allah wona noon to kanjum on o wi kadi o wardi ɓe memba en laamu maako kamɓe nde o laami hanko bo kanko o lammini ɓe o wi o hoosa ɓe o wara ɓe laara ardiɗo maɓɓe mo duniya fuu ɓe hokkitira on bo kadi kalifa maɓɓe amana maɓɓe ngam on joga ɓe on walla ɓe on hollita ɓe no ardungal bongal yehirta ha maɓɓe no on hawtiri hoore fulɓe ha Nigeria be fulɓe duniyaru fuu ɓe wari ɓe jokkidira be mon ngam ardungal mon on fuu wela jokkidira fulɓe duniyaru fuu nanga belɗum goto ha ɓe haja ɓe fuu ɓe woli ha radio Pulaaku ɓe yetti on ɓe mani on ɓe yi ko on waɗani Pulaaku ɓe nani ɓe wari ɓe yi be gite maɓɓe Allah wona non ngam man ɓe nani belɗum sosai ɓe yetti on ha nder bolle man hanko Alhaji Awal o hokki radio Pulaaku man naira million o wi ɓe wallitira hanko vice président Nigeria Allah wona non
anko bo anko président bo o wolwi duniya fuu nani o wi jotta kam o wari be jawal o yi on o hokkiti hoore makko o halfitiri on amma o tammi warugo o wara o yiya fina tawaji ndonuji fina tawaji al adaji fulɓe ko jogi haa ɗo ɓe no kala hunde welde seyo ko suno fuu hakkunde ko feƴƴi ha Nigeria della jokkidira ngal o ngari o jokkidirɗo inchallahu ɓe nanan ɗum ha ɓernde maɓɓe ɓe nanan ɗum ha ɓandu maɓɓe ɓe waran bo en cinkidira ko en gaɗa seyo ko en mboya fuu ɓam ɓen jokkidiri inchallahu enen kadi alhamdulillah inji waɗi juuɗe tan juuɗe corok juuɗe waɗi wala bo haɗe andira se Guinea kala nde goɗɗo hufni ɗe woni kam ya goy duuɓi ɗin acciɗayne makko haa ɓoye juuta reena en ayna en danda en hisina en balawuji aduna fof moƴƴereji ko woni fof yo Allah hokku en boneji ko woni fof yo Allah dandu en kanko ne Allah to ɗo kadim ha dedei gilla ko agal may waddi nde weeti bo ɓe nangi lawol ngam hotugo lesɗe maɓɓe yimɓe Pulaaku FM getti yimɓe Adamawa no foti getti fulɓe e Pulaaku fu yettiɓe e waddugo gilla sumpo Yusubi Cheikh Buba wiyatam jarama gonde e channel amin je Pulaaku TV ha YouTube ngam tokkugo dedei taskaramji ɗimin gaddanta hedi ko larani fulɓe e finatawa